pindi koy loti do e Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon nde diaspora nani olel pindi subaka law non banda marieto olel pindi subaka law cera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital non jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde Piindi radio kala e jokkorde mum on calminama yinde on manama e jettoɗe sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗo ko wela eɗo wela ende wela eno welira gam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi adi amen mon e kala subaka altine haal juin so waɗo waktu heedi ko hemnude on ɗo yewtere witede Olel Piindi Subaka Olel Piindi Subaka hande en mbaɗi retard fodde hojomaji joyi en jafnima bandiraɓe en jetti Dawdo Diouf gummiɗo ko ɓoyani to banggue kabaruji nder leydi caggal leydi kam e coftal ɓalli en jarani mono hannirta ni adi men e kabaruji ko 13h kabaruji ɓurɗon yaaji so Allahu lamɗo jaaɓi en jetti Allah en juulen nabi Muhammadin ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam en jetti nene kamɓe baba e dendagal heɗotoɓe en ɗo goni e nder jokri nayyi windere nde kala e kuɓal to karallagal e oɗo subaka to banggue radio wonani en toon ko gandoli Fadiga wonande télévision en garti e kattanɗe jomiraɗo eɗen gandi ɗi dumunnaji kala wona mbiyen ɗe balɗe kala en keɓan toon artude kono haralleɓe nani Djiby Dieng toon to caméraji ɗi to banggue réalisation et régie wonan en toon ko Oumar Diobbo Sow yewtere mon Olel Piindi Subaka hande ko alkamisa 2 lewru février hitano junnaji ɗi e nogas e nayyi dokken konngol Elhadj Abbas Sarr salmodira e bandiraɓe Elhadj assalamu aleykum waleykum salam wa rahmatullah taala wa barakatuh Amadou Moussa Anne caggal no jiɗɗen Allah en juule rasoul sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal hettiyankoɓe men teɓe mbawi wonde nder dundu Baba Adamo kala mais également en ñaago Allah subhanahu wa taala yoru ko en fartangue kala ko wawi yewtede émission wawnanede famede allahumma amin Elhadj golle ma jooɗi peewi ɗum noon joni joni o en mbiyat gandoli yo ƴellit garaten directement koye toɓɓere men arwandire woni météo du jour météo du jour ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal ceral tammingal gueɗe weeyo leydi ndi ɓe kimni en ɓataki oɗo subaka hande ɓe kolliti wondene tan gulekima teske kono hayno tawi subakaji ɗi ma jangol ina wayno teske hen no hannirtini dendagal jokki leydi ndi kala e kuuɓal ɗo e Dakar finɗo ko nogas e ɗiɗi e oɗo subaka ɓe kibori ñaldude ko 30 Thiès e Tivaouane ɓen piniri ko nogas e goho ɓe kibori ñaldude ko 36 Mbour finton ko 17 ɓenne ma ñaldu 37 toon to Saint-Louis du Sénégal bango ha toon to Dagana ɓen piniri ko nogas degré maɓe ñaldu 35 toon to Podor finton ko 19 ɓe kibori ñaldude ko 35 toon to Louga finton ko 17 degré maɓe ñaldu 35 Linguére finton ko nogas e goho ɓe kibori ñaldude ko 36 degré Celsius toon to Diourbel ɓenne piniri ko nogas degré maɓe ñaldu 36 Kaffrine finton ko nogas e goho e o subaka maɓe ñaldu 36 Fatick ko 19 finton ɓe keɓori ñaldude ko 32 Kaolack finton ko nogas e goho maɓe ñaldu 36 Tambacounda e Koumpentoum finton ko nogas e 6 finton ko nogas e 4 Pilito maɓe ñaldu 36 toon to Goudiri e Bakel ko palɗe nder on diwan mo Sénégal oriental ɓe piniri ko nogas maɓe ñaldu 36 Matam finton ko nogas degré ɓe keɓori ñaldude ko 35
tonto Kédougou ben piniri ko sappo e jeenayi oɗo subaka maɓe ñaldu capan tati e jeegom Kolda finton ko sappo e jeetati ɓe ñaldata ko capan tati e jeetati Ziguinchor e Bignona finton ko sappo e jeetati ɓenne ma ñaldu capan tati e jeeɗiɗi Cap Skirring finton ko nogas e goho maɓe ñaldu capan tati e nayyi Sédhiou finton ko sappo e jeetati ɓen keɓori ñaldude ko capan tati e jeeɗiɗi ko ɗum wonno ko ANACIM hemnuno en joni joni paaɗen koye éphéméride du jour. Éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude oɗo ñalawma goo lewru février ne wayno puɗɗortoɗen ko ñande goo lewru février hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e goo 1861 on tuma hawɗi kay cifodiral nanodiri hakkude ɓen France naaɓe e ɓen ɓe Kayor ko diwan wiyete noon ɗum ɗon noon ko keeri ɗi ganduɗa ɗi ko keeri dendaɗi ɗi colonial sifno ne wayno rutina caggal ha yetti nokku biteɗo winde Bourlé to rewo lac tamna mbo worgo woni toon to sud ñande goo lewru février hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi goo hawri koye cifodiral décret ngal ganduɗa ko ɓen colonie du Sénégal e ɓen yowitiɓe nelaɓe député ji assemblée nationale française tawini ɓe tafa ko hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati e nayyi e capanɗe jeetati e capanɗe nayyi jeetati mbiyen 1848 tawini koye représentation on ɗon ɓe jahan toon ko colonie o ɗum ɗon momtano mbiyen e mbi 1852 tawi koye dow yamirore ngal ɗon cifodiral ñande goo lewru février hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati 1982 e on tuma hawri kinen naati ko wiyete ko entré en vigueur on ɗon pacte de cœur Gambie tawi sifa ko sappo e jeeɗiɗi décembre 1981 hakkude la République du Sénégal et la République de Gambie tawi foof noon ari ko sembitinde walla ni darnude on confédération sénégambienne ko adi kala ne wayno ko wadde gelé on ɗon en août 1989 walla ni ko adi keɗen waɗe gelé manam ko ɗim yowe 1989 walla ni momte ha laaɓa ceera tawi on ɗon confédération ne wayno ni waɗano dissoudre ko capan tati lewru septembre e nden hitande 1989 tawi ummori ko yidde leydi Sénégal e gardugol Abdou Diouf ñande goo lewru février hitan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati tati 1983 e on tuma hawri kay oɗo fête gadiɗo wadde ko wiyete ko ha joni mawninde on ɗon ko wiyete confédération sénégambienne tawi ni on ɗon confédération rendino ko Sénégal e dowla Gambie tawi ɓe bambuno ko haare wotere ñande sappo e jeeɗiɗi lewru décembre noon en kaali 1981 ko nden on ɗon pacte sifa toon to cœur en Gambie gam ha joni nannude ɗum en vigueur ñande goo lewru février 1982 ko adi koɓe on ɗon kene waɗe gelé 1989 on ɗon confédération noon waɗanno dissoudre ko capantati septembre e nden hitande en kaali e ko ƴewti ko ñande goo lewru février hitan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ɗiɗi 1992 e on tuma hawɗi koye jaltugol aduna mo yaranno e duuɓi capanɗe jeette joyyi woni biteɗo Serigne Habib Sy ko ɓiɗɗo tokoso mbiyen koddo mo ganduɗa kawno El Hadj Malick Sy darnuɗo on ɗon zawiya toon to Tiwawon tawi ni omo joguino sukaɓe ɓen ni ɓe ganduɗa kañumen goni almuɓe hewɓe to banggue diaspora ha tengti toon to leydi Gambie ene wayno ni ɓe nokku ɗo ñiiɓino o iwirna ko toon to Tiwawon ñande goo lewru février hitan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi 1997 e on tuma hawri koye joomu avion toon to Tambacounda on compagnie compagnie aérienne Air Sénégal tawi nawanno ko touriste français waɗi yimɓe hewɓe hawruɓe ladial ko tolni e nogas tati bani adama mbarmi hen walla mbiyen gañ maayi hen capanɗe tawi ni ne wanno hen fodde capanɗe joyyiɗiɗo passager ɓe ganduɗa ko arnoɓe jillu ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ñande goo lewru février hitan ujunaji ɗiɗi ɗiɗi l'an 2002 e on ɗon tuma hawri koye oɗo forum sur l'économie mondiale tawi yuɓɓina ko toon to nokkuni wiye hono Waldorf Astoria toon to New York tawi noon ko hooreɓe leyɗele hewɓe tawa toon ene hen Abdoulaye Wade mbo Sénégal e tabo bekki mbo Afrique du Sud et représentant ko wiyete nouveau partenariat pour le développement de l'Afrique NEPAD
tonto gota de la politique de l'économie et on donne finance internationale tawini dum don ene jiya ha joni darnubi dum be darnidi mbiyen on Abdoulaziz Bouteflika mbo Algérie et on don Olusegun Obasanjo mbo Nigeria ne pas non ne wayno tan jogi ko pandale tati woni état de sembitinde croissance accélérée et développement durable kono kadi itude basal halaba cer e nder dunde Afrique gaynidu kadi halaba cer ko wite ko fate ba ha joni mbiyen sibade ngaluji Afrique tawi ko e nder ko wite ko ha joni jabbal mondialisation ñande go lewru février hitan ujunnaji ɗi sappo e jeegom l'an 2016 hawri ko jaltugol ɗon yarano duuɓi capanɗe jeettigo toon to hôpital principal de Dakar o wite ko Lena Fall Diagne ko gonnoɗo o meɗino wonde maire de la commune d'arrondissement de Fass Colobane Gueule Tapée ne wayno noon o woni kadi député toon to assemblée nationale woni kadi sénatrice conseillère du président de la république kono kadi woni agent du conseil économique et social guddirten ko ñande go lewru février hitande ujunere temedde hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeetati l'an 2018 e on ɗon tuma hawri komo ari ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar jillungu balɗe tati ɗo e nder leydi Sénégal o wiyete ko Emmanuel Macron hoore leydi France ene wayno tawtorama ko wiyete conférence pour le financement du programme mondial de l'éducation wanno ko tonto ay tonto nokku biteɗo Diamniadio e tawtorede hooreɓe leyɗele hewɓe kono kadi artisteɓe renommé international ko wayno Rihanna ko ɗum wonno ko éphéméride du jour himnuno en e oɗo subaka hannde en garate ko wiyete souvenir tawi ɗum eɗen kewi waɗ ɗum e kala subaka caggal éphéméride du jour dokkeren hen konngol ko joom on ɗon souvenir ko Elhadj Abbas Sarr Elhadj holko ɓurɗa teskade e oɗo subaka e ko ñande sappo ñande goo lewru février hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi woni on ɗon avion bannoɗo crash manam yanno toon to Tambacounda ha ni yoɓi pittali nogas e tati taw ko touriste des touristes français e nder capanɗe joyyi ɓe hen nogas e tato mbasen pittali ko crash musɗo ndeysan crash mo ganduɗa vraiment te ko touriste en gonno hen ene jeeyano ni ko ɗum jibini caɗele to banggue tourisme jilluji ɗo e nder leydi men Sénégal ɗin dumunnaji jewtuɗi ko adi kene ɓamta caggal muɗum golle ma jooɗi peewi on ɗon souvenir Elhadj Abbas joni joni paɗen koye revue des titres ko sifa e kelle gadane jayɗe leydi men titre caggal calminale en jettor ko ñagade on duwaw e bismade on aussi e roɓindo jayndeji mon ɗo e Piindi TV kamɓe Piindi radio kala e mbadi kubal roɓindo jayndeji oɗo ñalawma alkamisa go lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ene hemne en jayndeji ɗi Elhadj Abbas Sarr hol jaynede puɗɗortoɗen e oɗo subaka Elhadj ko noon Amadou Moussa Anne haade men fuɗɗirade hay jaynu wotere alay sago ganden holnedi dawri kanji kala ɗi jilloyi ko toon to assemblée nationale ko artude on ɗon vote darnude on commission d' enquête parlementaire tindade ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni les 7 sages jaynenkoɓe gaari hen kono kadi alhaali rapport o ina tawe hen kam e coftal ɓalli kono noon jayde las holno dawri hannde nden ɗon jayde oɗo subaka hannde ne wi ko darnugol on ɗon commission d' enquête parlementaire ngam ha joni ñawdi walla ni heɗade ɓen juge en conseil constitutionnel jani ko ɓe mbi ko assemblée nationale ne wayno tan ma huccan ɗen kalbe les 7 sages ɗum noon ko ɗum jeu de mots c' est à dire on ndin mbuñaari beele ina woodi naati e kalbe ɓen tuumaɓe ko yewti ndin ɗon mbuñaari saabi noon jani ko ɓe mbi gon goomu tafama kono haade mum tafede tawi ko débat gulɗo jaw yiyama toon to assemblée nationale ɓe mbi ko ceerno Alassane Sall ne wayno tan de daɗi hanki e piggal musgal ummorade e yimɓe witeɓe ko PDS saabi ni ene wayno tan o holliti mo wullitoɓe lawol woni mo porte plainte fewde ɓen parti démocratique sénégalais kono noon jayde le soleil gendire nde e oɗo subaka hannde ne wayno kañum ne ari koko yewti on ɗon création ko wiyete commission d' enquête parlementaire e ko fate banggue ha joni ko yewti e on ɗon biyeede candidature ko fate banggue présidentiel
ndin buñaari tumande dow ɓen les 7 charges janen ko ɓe mbi ko temedere nogas e goo député kañum men gooti ina jaadi yon ɗon commission d' enquête darni saabi noon ɓe mbi holko saabi on ɗon majorité benno ne wayno tan ha joni nanggurani ɓen ɓe ganduɗa kañum men goni député ji yiɗɓe on ɗon commission yo darni ɓe kolliti wonde ko rapport élection présidentielle ɗum ɗon woni hande ko PDS e Yewwi Askan Wi mbi ɗum ɗon walla yidde PDS ɗum woni ko Yewwi Askan Wi mbi jaadani hen ɓe garti ha joni e ngal ɗon luural hakkude ceerno Alassane Sall e ɓen ɗon parti démocratique sénégal kono noon li quotidien nden ɗon e oɗo subaka hannde koye on commission d' enquête parlementaire ari e nder hello mabɓe joyyi ɓe mbi ko PDS kañum ha joni fooli on ɗon combat muɗum gadiɗo Karim Wade ina wayno tan ɓe mbi ko weltare mawde heeɓi saabu on ɗon victoire décisive mbo heeɓi e ko fate banggue on ɗon coup d' état électoral noon janen koɓe bindiri temedere nogas député kañumen gooti pour ɓen nogas e nayo mbi ko jadani hen Mamadou Lamine Thiam député PDS holiti wonde oɗo démarche ne wayno tan ko démarche mo ganduɗa o ko démarche deftere fonde jangguede to banggue parlement kono kadi on ɗon dignité manam on hurum mo ɓen ɗon jogui Abdou Mbow suuti hen kongude wi ne wayno tan ko hunde waɗɗinde assemblée nationale wadde saisine kala ko fate banggue ko wiyete ko souveraineté muɗum kono ɗum o wi haare mabɓe ɗimmere e wiide mo ganduɗa kam tigui woni Karim Wade e nder hello mum Twitter haare makko ɗimmere ko rapport ɗin sumgoji élection présidentielle ko noon Sud Quotidien nden ɗon jayde oɗo subaka hannde wi ko darnugol on commission d' enquête parlementaire e ko fate banggue invalidation to banggue candidature Karim Wade jayne ko ɓe mbi ko le PDS obtient gain de cause manam ɓe keeɓi koɓe jinno ko oɗo saaha temedere nogas député kañumen gooti ene jaadi hen yon commission d' enquête darni nogas nayi ɓe mbi ko jaadani hen groupe parlementaire Yewwi Askan Wi e ɓe ganduɗa kañumen kolliti wonde calima tigui calima wadde siégé on ɗon e nder on ɗon commission tafaɗo manam ɓe jiiɗa tawede hen ɗin konngudi sifaji kala nde tawe e hello ɗiɗi ha tati nden jayde Sud Quotidien besbi le jour nden ɗon kam dottitoraɓe ɗiɗi wi caggal nde darna on commission d' enquête ne wayno tan ko ɗum dandi arwaniri tindade e rapport ɗin sumgoji wallu e benno mbaɗi ko front bloc Karim ɓe mbi tan de ko weltima o wi haare makko ɗimmere nde ko rapport ɗin sumgoji présidentiel dirtinde ɗum ceerno Alassane Sall waɗa agressé tawi agressé mo yane makko mbiyen ko Mame Diarra Fam député mbo PDS kanko tas ceerno Alassane Sall paami o holliti wonde tan mo porte plainte fewde on ɗon Mame Diarra Fam ɗin ko guuɗi ina tawe hello joyi e nder nden jayde besbi le jour direct news nden ɗon jayde Dawul Thiaw ari iɗin sumgoji présidentiel 2024 ɓen kam mbi ko l' impossible rapport manam wawa amnade on rapport ɓe gartiɗo e Sénégal 1963 ha hande hay élection présidentielle goto meeɗa dirtinede ɓe garti noon ha joni ɗin événement ji trouble musnoɗi 1962 en kaalini nder hen ni ko fate banggue on ɗon ko tumetno Mamadou Dia kono foof haɗani élection ngaji dirtinaka kono kadi ɓe garti e ko yewiti onon époque mo ganduɗa ko dullero 1993 tawi ni ɓurno hen saba ɓurno hen mantinade ko wargo vice président toon to conseil constitutionnel maître Sey kono kadi démission mo ganduɗa kam woni juge Kéba Mbaye manam wargo maître Babacar Sey kono kadi démission ɗon Kéba Mbaye kono foof de wade noon ɓe mbi ko ɗin élection ngaji mbaɗi Guy Marius Sagna wi so tawi Macky Sall dirtini ɗin sumgoji présidentiel ina wayno so yi ha woni ñen ɗiɗi lewru avril nde mannama ko gasi on attata wonde président de la république ko wona ɗum ɓe garti sifa oɗo démarche mbo PDS moɓe mbi ko ɗum démarche trouble to banggue république vox populi nden ɗon jaydi wi ko présidentiel 2024 je trouble ɗon tan ɗo heddi balɗe nayyi guddiɗgol on ɗon campagne présidentielle le doyen des juges kañumen ɓe mbi tan ha joni ko salima accidde Bassirou Diomaye Faye ɗum ɗon woni ko jaynenkoɓe bindi e gardidi bindol l'observateur jayde groupe Futurs Médias nde ari koye financement woni wallidde walla ni ko fate banggue ɗen kopreje paɗaɗe to banggue campagne électorale ɓe kolliti wonde ko ɗum hunde uddude hakkille ɓen ɓe ganduɗa ko jogorɓe yaade ɗin campagne uji révélation e ko fate banggue on ɗon plan financement to banggue candidat 2 milliards de francs CFA on ɗon ko budget mo ganduɗa o ko minimal manam pamɗuɗo kala pour campagne moƴƴo wonandi ɓen jogorɓe yaade sumgoji présidentiel saabi noon jayne koɓe mbaɗi ko natte ɓeɗo joyo ɓe ganduɗa hande moni foof
ina waɗi geste ɓe hen ko hello e juuɗe kunuɗi ɓe hen ko juuɗe noppi heddiɓe ko juuɗe koye won hen ni ko guite jerminiɗi hollirde wonde tan ko hakkillaji dariɗi e o saaha wonani ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni yiɗɓe yaade e sumgoji présidentiel la libération nden ɗon jaydi e la zabas ne wayno haalata koye on ɗon détournement ko wiyete la holding fortune capital ɓe mbi tan nde tawino jeyno ɗum kon ɗon yaraha muɗum Abdoulaye Elimane Dia kalaju ɓe mbi tan de ko ɗum ɗon woni hande ko siiba e nder on ɗon holding jaynakoɓe ne pamni en ɓe kolliti wonde ko goo piccal ndiga 16 milliards e copraji CFA kañum woni ko waɗa détourné e nder nden ɗon gollorde holding fortune capital ɓe mbi noon ancien ji walla mana wonnoɓe directeur uji ɗiɗi kañum e on ɗon filière mo ganduɗa ko STR kam e arta wondude coordinateur ɓe kala nana mbaɗa ko wiyete ko en garde à vue toon to DIC woni division des investigations criminelles l'éveil nden ɗon jayde l'éveil quotidien o subaka ari koye train express régional 1 million bani adama goni ko keeɓi jolde wadde yaha gara e nder kandon laana jurdi waɗo ko Dakar banlieue hitande mayde 2023 ko ɓeeto jaynenkoɓe ne jaññi hen e hello nayyi e nder nden jayde l'éveil quotidien kono noon point actu sport e oɗo subaka ne wayno ari koye élimination précoce baro teddugal leydi Sénégal toon to 8e de finale ɓe mbi ko le Sénégal acciti yawti on ɗon prime mbo milliarduji 4 piccal ɗiɗi e copraji CFA on ɗon prime nde tawno so tawino jomumen ƴettino on ɗon coupe ene wayno tan ko ɗum ɗon woni ko keɓata walla mbiyen on qualification ko ɗum woni ko keɓata woni 4,2 milliards e kalis CFA ɗin konnguɗi ne jaaji e hello joyi e nder nden jayde point actu sport battidirten ko stade quotidien e oɗo subaka hannde ne wayno ari koye Sénégal ɓurɓe wonde titulaire to banggue on ɗon poids d'âge ɓe mbi ko Kouyaté e Gana Gueye beele ma jiyoyi on ɗon CAN 2025 ko namdal ɓe mbaɗi beele ɓeɗo ɗiɗo jaɓɓodiroɓe ma mbawa waɗede sélectionné e on ɗon coupe d'Afrique des nations de football mo ganduɗa ina jogori arde hitande ujunnaje ɗe nogas e joyyi woni lewru février walla mbiyen e lewru juin saabu ko ɗo e hitande lebbi jeegom goɗɗum ko tawate hen wayno ko Cheikh Sidi Ba directeur sportif mbo Jaraaf Ligue 1 holliti wonde Sénégal nde wayno tan waɗi déjoué kono kadi waɗi raté on ɗon kan muɗum mbo jeyno saabu wiide makko tan ko Sénégal jeyno on ɗon kan kanko Pape Sidi Ba noon ko consultant toon to RTS radio télévision sénégalaise ko ɗo uddiroɓe men jaydeji oɗo subaka hannde to banggue télévision aadi amen e moɗon ko janggo aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi ko noon Amadou Moussa Allah jarama ma taw en garate namdi tan namdal men garude ngal woni holno jiruɗa gon tafgo on ɗon commission mo ganduɗa hoorema tafama hanki toon to assemblée nationale mais également aussi holno jiruɗa aussi oɗo 14e législature ñande foof tan kala nde ɓe mbaɗi siégé waɗa ko gandanɗa hoorema ko gossodiral konngui musde walla ɗi gandanɗa hoorema rewan lawol mi ara e namdal gaddunal ngal ko adi foof c'est à dire que hanki en keɗimi hen ko heewi cormami cottumami o surtout e ɓuuri hen hawde en noon ko darde député ji Benno Bokk Yakar saabu woto ñejjiten commission d'enquête o ene wayno fayi ɗum e tabal ngal ko opposition saabu PDS koye opposition jeeya ko coalition liberté démocratique no ɓe mbirat ni toon to assemblée nationale kañumen pawi mbaɗi accusé manam tuuɓe ɓe ganduɗa ko ñawoɓeɓe wadde encaissé kalis te kadi aussi ko ɓuuri hen ko hawnade daɗani hen candidat Benno Bokk Yakar o woni Amadou Ba saabu inde makko waɗama cité e ɓen ɗon waɗɓe ko wiyete ko corrompe woni ndin mbuñaari ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni toon to conseil constitutionnel joni noon 120 députés ko ɓuuren ko hewde aussi ko majorité woni ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni Benno Bokk Yakar kañumen gooti yo gonɗon goomu tafe nde waɗi fannuji ɗiɗi to banggue analyse mo nanguirten ɗum beele ɓe jogui ko hoolari pour nde wondene on ɗon tumamumo PDS fawi e dow ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ñawoɓe wodani yo yaa he gasa e on tuma on ɗon tumamumo ruttito e dow mabɓe kuule pawe e dow mabɓe beele ko ɗum so tawi ko ɗum ene wawi amnade saabu hoolare nde kamɓe on ɗon coalition majoritaire Benno Bokk Yakar jogui so tawi ko banggue goɗɗo ni
eden mbaɗi soupçonné vraiment député ji Benno Bokk Yaakaar ko soupçon non ko c'est-à-dire ko hakkillaji meɗen ina ñewi e démarche coalition Benno Bokk Yaakaar tawtude PDS e on ɗon commission muɗum beele wona ko yimdete ko yidde yo onon commission daro et puis saabo ha élection ngaji ɗi duñe ko toɓɓe ɗiɗi ɗe ganduɗa ɗe vraiment min to banggam ene ñawi hakkillam fannuɗi ɗi fof ne wawi wonde beele ko yaade ha gasa laɓɓina juge o walla laɓɓina tuumaɗo o banggue candidat mumen ɗum ne wawi wonde so tawi woni e tawtuɗon peede e tawtuɗon coalition ne wawi wonde kono kadi so tawi wondene koye démarche goɗɗo jeu trouble on ɗon wonde yo élection ngaji ɗi yo herƴu dirtine ɗum ne kadi aussi vraiment so woodi ko ɗum échec e ko ɗum défaite to banggue démocratie sénégalaise wasde nde hokkude Diomaye Faye liberté provisoire ɗum ne aussi te surtout mon Faye sumgoji bon ɗum haɗam arde hen e lemeji mi diwi namdal ma gotal woni législature o 14e législature o c'est à dire député ɗi no goniri toon ni aɗa andi won député ɗe toon gaari ko par défaut c'est à dire que koko gaari toon mais wona kañumen tijjano toon oto jejjit hen nde élection ngaji ɗi paani nde liste yeewi e liste yeewi bien so mbi yeewi noon ko majorité o koto banggue Pastef e on tuma titliruɗi ɗi kala koko mbiya wondene liste candidat mumen surtout département de Dakar wawa jaɓede nde tawno wonko moƴƴani hen saabi noon suppléant aji ɗi ko kañumen ngabbi naati toon to assemblée nationale donc noon suppléant hen sahaji remplaçant hen sahaji mo wona titulaire eɗen gandi koma no pulaar wiyata ni koma rewo ronka nde worgo hoɗa c'est à dire que titulaire cikkaɗo oɗo no wawi wadde porté voix toon nde wawi daranade combat o on so heɓani nadde suppléant makko ko nden arata donc suppléant hen sahaji kañumen ko neɗɗo second choix ko cuɓateɗo tawi o ronkama donc noon hankkimi heeɗima farba gom ne haala hen wi wondene sa ƴeewi arɓe toon ɓe ko yimɓe ganduɗa ɓe wona yimɓe tijjanoɓe donc so tawi assemblée wayni conmami cottumami alay saago ko députant ji alay saago ko buloji yimɓe ganduɗa ɓe ganda holko woni lengo assemblée nationale saabi jiiɗen sifa oɗo assemblée nationale no wayni jiiɗen wi tan ko assemblée nationale o waɗɓe toon siégé ko ɓuuri hen ko hewde wona yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko handunoɓe ɗin poste oji kono kadi wona yimɓe ɗaminnoɓe ni kañumen ina meeɗa joɗade toon to assemblée nationale saabi noon wayno wayni eyyi kono aɗa andi on banggue aussi min kam pour min jaggi ɓuurimi jaggude tan ko so tank ɓe gaccani ɓe guittani haqqillaji mabɓe ɗi min garanmi ɗo ko parti naggam ɓe mbawata joɗanade assemblée no hannirta il faut ko ɗum ɗon iwe haqqillaji mabɓe ha laaɓa mi anda so tawi ma waw iwde Sénégal par ce que so tawi ƴeewi hanki joni ko commission d' enquête darnete goto fof yo adden miijo muɗum kono sa ƴeewi goto hen fof rewi ko côté ko clash wonno ni ko presque ko ɗum ouverture campagne ɗum campagne électoral wonno toon candidat mi fiyat candidat ma minen mbawi on min piyat on guila subaka ɗum te pi ko commission d' enquête darnete no donc a famat exactement on ɗon idée mo kalta on sowata o nadde hakkillaji ɓesguli Sénégal nade ko noon wadde gatten namdal ngal woni Diomaye Faye hono deux doyen des juges sellinimomo liberté provisoire gam o wawa wadde ɗum ɗo temps d' antenne makko en ganda exactement holko saabi doyen des juges o sawiri kono kam eɗen cikki to banggue lawol leydi ndi kala koɓe caali ene gasa tawi won motif moɓe nawtata ele on ɗon lettre mo ganduɗa ari namdade liberté provisoire no wayi wade foof ala ko weñi hen saabu candidat prisonnier yiyama hay so tawi meeɗani yeɗɗo e nder leydi Sénégal yiyama e nokkuji kewɗi yiyama ko wayno Tchad ko wattindi ko Hama Ahmadou nde yadanno e mo ganduɗa kam tigui woni Mouhamadou Youssoufou e dumnaji jewtuɗi deuxiéme muɗum mandat en jii kañum arno deuxiéme kono koye kaso o tigui waɗi ko wiyete ko ha joni campagne muɗum ha gassi heɓano on ɗon liberté provisoire heɓano wadde campagne e ko nandi hen ɗum ne kadi aussi hawnake ɗo en saabu eɗen cikki tan kala ko doyen des juges sali ene jogui dalilu mo foti o salorade soit koto banggue mbaadi no lettre o joƴƴinirani soit ko dossier o ko namdi ko manam joomum fotani hebde on liberté provisoire kono enen to banggue men pour campagne badɗo ouverte badɗo campagne jaajƴo moni fof heeɓa fodde muɗum ina moƴƴuno joomum ɓaade soit ñaawe taw heeɓa on liberté provisoire kañum ne wawa wadde exprimé wawa haalde yidde muɗum nde jogani Sénégal en tant que candidat wawa joni kañumne aussi wade ɓayyinde programme muɗum ko hunde ganduɗa vraiment ɓaade woni en gaari hen ha ɗo ene moƴƴi ñaguiɗen kamɓe joguiɓe lawol leydi ndi ko yooɓe pondu dendagal candidat ji ɗi poɗɗo yaade terrain o yaaha poɗɗo wadde enregistré to RTS waɗa enregistré to RTS hankkadi ni ɓaade ko dandu wona moni foof wawa dardude Allah wawa kadi aussi yadude arsugo muɗum waɗa ko foti ko wadde surtout to banggue campagne
e kañum ni ene jeeya e quand même tigiri ko ɓeydi ko doyen des juges wasi ɗumen nde enen jogui jorto moƴƴo wonde ko chef d' accusation pawɗe dow makko ene tekki tekkugol gandanɗa hono ngol hulɓini quoi ko fati alhaali détournement oɗo jaaɗo ndeysan wirnima gonga ni vraiment wirnima leppi leydi kono woppani gacce caggal muɗum alors woppa ngaalu porngu niyete ene waɗe détourné holno jiiruɗa ɓerɗe ɓeɗo Sénégal naaɓi vraiment nahiri ɓe ɗon banggue gollorɗe nde wiyete ko holding fortune capital c' est à dire ko gollorte mo ganduɗa kam woni yara muɗum Abdoulaye Elimane Dia kalajo wona kesum elage bas e nder leydi men Sénégal so tawi gollorde déjà jomum ne wuuri ne fottini guirti waɗama détourné ala ko haalonde natti wonde ɗo wirni heddi noon ko aɗa wawi nawtude banggue goɗɗo aɗa wawi nawtude fannu e banggue goɗɗo aɗa andi eɗen jogui yimɓe ganduɗa ɓeeɗo e nder leydi Sénégal no kalis arde foof ko yo ar tan kala no arde ko yo ar ɗum ɗon noon so won esprit yaltani hakkillaji ɗi jomum hulata ñamde kalis baayo hulta ñamde kalis aliyetima hulta aussi ñamde neɗɗo d' abord ina wuuri ala ko haali noon so tawi wirnima e guite yimɓe eɗen cikki tan ɗon ɗo yimɓe goƴa koye mumen sababude oɗo wirnima nafannoɗo tigui joguinoɗo alhaaliji kewɗi ko ɗon halfinanoɓe ɗen gueɗe kañum mataw gone profitde gone wadde hen ko beela kono foof e wade noon alhamdulillah lawol nan e leydi ndi donc so tawi ha famama jopaɓe hen ɓe saabu ɓe kolliti hen wonde ko jayande haali jayande witende libération ɓe kolliti wonde ko mennoɓe wonde directeur uji ɗiɗi on ɗon oɗo filial mo ganduɗa wiyete ko STR wondude ATRA e on ɗon coordinateur kañumen kala ɗoni ɓe goni tata ɓene mbaɗa ko witte ko en garde à vue toon to DIC division des investigations criminelles firti wonde so tawi neɗɗo moftama e nokku responsabilité nana fawi dow muɗum responsabilité o ko wonde ɗumen ancien directeur uji e saaha nde ɗum ɗon détournade wonde ɗum aussi responsable e saaha nde ɗum ɗon sikka ko nden dirtina donc on ɗon trouble on tumamuya so yeehi ha jomumen moftama firti ko hayso jomumen nawani ni en tout cas enen gandi to gueɗɗe naati donc eɗen ñaago yo ɗum laaɓ ceer jawdi ndi ko jawdi janandi ko jawdi aliyetimeɓe wawa hodde e juuɗe mumen aussi jomumen naftoro ko ɗum ɓuuri vraiment oɗo détournement mo ganduɗa ko détournement coofɗo saabu sa ƴeewi wona kalis pamɗuɗo saabu ko 1,16 milliard c'est à dire ko milliard pawɗo sappo ko milliard ndiga peccal jeegom e kalis CFA wona ko famɗi donc jomumen ne cohli jawdi bammumen et puis yo lawol wat vraiment horkita jawdi ndi artirɗe ɗum e juuɗe ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ɓesguuli ɗi kono kadi lawol fawo e dow ɓen koɓe mbawi wonde foof toɓe mbawi ummade foof neɗɗo ala droit ñamde kalis janano en wuuri ala ko haalnode joomum rutti e joomum surtout rutti e joomum vraiment ko min kam mi ronki famde tan mais yo Allah faaba dal Sénégal kam nen ɗon tan joni kala ɗo neɗɗo wela ñamirde noon ñamirata mais so lumiére no waɗanno rek ene wawi to ma ustoya Allah jarama Moussa ko noon élage golle ma jooɗi peewi haade men yaltude revue des titres ko adi foof eɗen nelde duwaw toon to Hammadi Hunari saabu ustogol biyeteɗo Babou Ousmane Baydi Joola Diallo toon to Hammadi Hunari usti leegal Gorée ko heeɗiyanke yewtere nde élage Abbas ko hanki keɓɗen kabaru o ko heeɗiyanke yewtere nde no fewi kadi korsinɗo vraiment yewtere nde korsinɗo waɗoɓe yewtere nde o meeɗi noddudemi ko ɓoyani ko mbi sikki wonani hay lebbi ɗiɗi omo hollira weltare makko e yewtere nde ɗum noon ko hanki keɓɗen kabaru o wonde ko heccanki hedde midi o usti kanko Ousmane Baydi Joola Diallo eɗen duwono nen tulla en e dendagal galle o ɓesgu makko eɗen duwono aussi Alsane Ba technicien Hunare FM nde tawno ko tani ko rutti eɗen mbiya yo Allah yurmo yaafo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala koni woni aduna en jetti radio ɗi ganduɗa ina ceŋe men e oɗo saaha ndi Spar FM Tamba Demet FM to Demet Hunare FM to Hammadi Hunare kono ne kadi Danema FM ko toon to Matam wondude Fouta FM toon to Pété joni joni en jokkat yewtere men Olel Piindi Subaka Olel Piindi koy lotti do e Dakar yewtere men Olel Piindi Subaka jokkirten ko Olel mbedda
Olel bedde noon Elhadji Abbas ko an dokkam mi mbaɗana en introduire c'est à dire nanana en hol toɓɓerde gadduɗen hannde eɓe namdiɗa ɓe ñagoɗa gando hokkuma ko yewti e guel ɗon Olel bismilla kono noon d' accord ko adi hande natten e Olel o enen dutto duwaw surtout vraiment on ɗon jibnaɗo mo ganduɗa hoorema ko hettiyanke men wonno no fewi Babou Ousmane Baydy Diala donc enen mbi yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna en donima dendagal hettiyankoɓe men surtout banggue hunare to ko wona ko ɗum hande toɓɓere meɗen surtout ko fati alhaali bâtiment ji janoji ɗi en teska vraiment ɗo e Sénégal kala ne heewi ko maha taw ko kuuɓeji mawɗi a faami te battanɗe ɗe jana soit ko kuuɓeji ɗe gandanɗa hoorema ne joguino caɗele walla ni effectivement ko kuuɓeji ganduɗa ma ene sikka vraiment ina fonno quand même liɓede taw ɗum nani ɗum saabi vraiment ƴettuɗen micro meɗen jettuɗen e ɓesguji ɗi namdiɗen ɓe holno ɓe jiiɗi ɗen ɗon caɗele walla ni holɗo ndeɗo tiiɗo ngal ɗo tiiɗo koyego holto heedi eyyi ɗum noon noon so tawi ganda paari tan fan en Olel en gandi ɗeɗo caɗele kam wona ngol lawol waɗi heddima taw ko caɗele ɗeɗo ɓuuri feññinade walla ɓuuri labde kono ko wayno wonde foof kam no mbiruɗani tan beele ko laamu ngu jogui hen part de responsabilité walla ko ɓen ɓe ganduɗa ko hoɗoɓe hen ɓe walla ni ha joni luwoɓe ɓe mbaɗa sikki gadortomi ni ko e luwoɓe ɓe natoɓe galleji ene luwa ene koɗa hen ɓe ko ɓen kadi jogui part de responsabilité mawɗo sabu ko an koɗowo heno kala ko wawi hen kewde koye ma adoro hade on mo ganduɗa ko luwowo hade tinde ɗum ko an adoro tinde ɗum noon wadde so tawi jomum ina naate e on galle yo ƴewtino galle o ha moƴƴa sabu eɗen gandi won galleji ɗi ganduɗa maadi ni moƴƴani kono kadi ala ndenka eno sifori ni e nokku kadi mo pompa on galle eɗen gandi kadi wona nokku mo ganduɗa ko ngarɗuɗo ɗum ɗon foof kadi an koɗowo hen o mbaɗa sikki aɗa foti mbiɗa sikki ko laamu en jogui hen banggue joom gallo en jogui hen banggue ay locataire o woni hen en jogui hen banggue galleji ɗi jahata nayo joom gallo wasa woppude locataire uji ne mbasa woppude peut être taw gowi ɗon walla ngala d' autre solution eyyi banggue joom gallo sa yeeki haalam ari wimam oɗo galle poɗɗo yalte aɗa foti jogade ɗum ɗo jaltina yimɓeɓe laamu ngu ne fotani fad des fois ha yimɓe jaltin koye mumen mbeɗa sikki sa ari a waɗi recensé galleji poɗɗi ni poɗɗi yalte immédiatement 1 mois maximum a foti wiide yimɓe gara wat suivi donc enen mbawi wiide banggueji ɗi foof ina mangi e accident e bâtiment noon Sénégal ene jogui e nder caisse sécurité sociale catal prévention taw ko sectoriel ngal catal yeeyata tan ke affaire bâtiment ji maheti sa ƴeewi ɗin accident ji noon wonno guel bâtiment sin mahe sa fo yi accident ji gona hen ha gas kadi so bâtiment hoti gasi kadi sa foti accident ji kadi gara hen kadi caggal mum eyyi ɗum noon foof noon ko wasde kadi ni yimɓeɓe wasa wadde wiya ko e bâtiment e sahaji foof a jogot entreprise ma tan sa wiyama a beele aɗa wawi ma ɗum ɗo tan a ƴewata beel aɗa wawi haɗɗan an ƴewata tan haaliss o joɓeɗa ko hen gara mbaɗa négocier taw ala ingénieur ala haydara sa ari tan gasa ta fondation to fonno waɗede fonno assez fodde 7 métres walla goɗɗumen taw ko fondation min a watta ɗum taw ko dow tan pawta taw kadi ni normalement ne wano wonde terrasse tan walla plus 1 bedde ene wayno ko ɗum wonno ko Elhadji Abbas Sara ƴoganno en ko yewiti e ndeɗo toɓɓere oɗo ñalawma hannde yaadude hen aussi image uji ɗi ganduɗa ɗi ko on ɗon immeuble janɗu toon to leegal Har Yalla e ballal régie Oumar Diobbo Sow en keeɓi ɗum darde toon to Piindi TV oɗo saaha Elhadji en tout cas ko toɓɓere nde kalnoɗen hankkini en keeɓi hen manam yewtude seeɗa ko ɓuuri hen ko weldemi ko biɗo wonde ni so tawi a ƴeewi so wiyama huɓere nde ɗo hannde ni nde natti sirde joom galle o so eggi heeɓoyi to en heddiɓe nani hen koɗi ene moƴƴi joom galle o ne foti wadde kañumne action manam ko wadde feere ha laamu ngu tina wawna aussi hoɗɓe hen ɓe ha jaltoto kala no jaltiri foof kono woodi garɗo hen wi ɓurata hen sahaji adata ɗum probléme o ko joomum huulo wonde ni so tawi a ƴeewi waɗata ko mataw ko ɗo dogue waɗi ɗo hucce ala
ko noon aɗa andi ko adi fof d' abord ko yettude e jarnude ɓeɗo ɓe dañƴen fartague vraiment wedde micro ha hen goto fof addi en yiyande muɗum ko wayno Oumar Bayel Ousmane Yerosi wondude Mamadou Bari noon ko presque ko liggotoɗo e ko wayno nen par ce que sa hettima haala kani o hollatma ko e to banggue caisse de sécurité ɓe kollita wonde vraiment bâtiment ko caɗele guila ɗo fuɗɗoto ɗo mahede ene heewi accident ji mbaɗuɗe hen hayɗo mahate ɗo rek déjà ene heewi so tawi waɗaka sécurisé ene adda won certainement caɗele mais ene mbawi nanngude quand même ko ɗum responsabilité partagée manam responsabilité partagée woni so tawi comme par exemple laamu ngu waɗi ko fonno ko wadde ene wawi taw ɗeɗo caɗele mbatta an joom bâtiment o so tawi a waɗi e bâtiment ma ko foti ko wonde ene wawi taw ɗeɗo caɗele mbatta mais an koɗowo hen ko gona locataire gona luɓoteɗo gona ni taw ko an jeeyi bâtiment o mais aɗum ɗum ɗo en jogui probléme pourquoi ɗo hoɗo hen ɗon kadi aussi ko namdal vraiment pourquoi ɗo hoɗo hen donc an rende de fittanuma min mbeɗa sikki mi waale bedda ɓuri kam walde e less bâtiment mo gandanɗa hoorema ko ɗum ɗo dalo yanata doom donc so tawi ɗum ɗon foof an awa ɗum famde joom bâtiment o kañum yiyat tan ko kalis alors laamu ngu kañum fonno wadde protégé ɗum ɗon foof waɗani ɗum il y a problème il y a vraiment problème c'est à dire ko hay goto waɗani ligguey muɗum joom galle o ko ɗo e galle o laamu ngu surtout laamu par ce que ministre d'urbanisme nanɗo takki kalifinaɗo ko fati e banggue sata korki woni sata korki noon wona to banggue laaɓal tan hay banggue darde kuuɓeje ɗe ɗo fuɗɗo darade moƴƴugol kuuɓeje ɗe contrôle muɗum ne fonno wodde te ko ɓuuren ko hawnade élage sa waɗi jillu tan certaines kuuɓeji ɗo e wuuro lamborgo ngo Dakar kala leeɗe noon banlieue ɓerde Dakar leeɗe goɗɗe ɗe quartier chic kala to garɗa ma yi kuuɓeji ɗi ganduɗa vraiment ko kuuɓeji gasɗe ha laaɓi ceer et puis yimɓe ne cakki less to te laamu no wirto jamma e ñalawma ne yahane arta kono meeɗata haalde ko wayi noon donc mi sikki mutisme manam deƴƴere laamu ngu ɗum aussi eɗen mbayri ko ɗum deƴƴere coupable mawɗo e ko yewteɗeɗo gueɗe eyyi aɗa andi ɗum ɗo foof addi ɗum ene jeeya hen gueɗel gotel comme par exemple laamu ngu sa yi mbiɗen laamu ngu par ce que il faut ko mbaɗen pointer du doigt e laamu ngu no feewi par ce que aɗa andi Amoussa gonga ni no muusi kono lawol yamiri ko saɗa maha yataw daña autorisation de construction autorisation on ɗum waɗat permettre yimɓe ganda an holɗum mahata d' abord ensuite ko mahirta ko hol hattan gonɗo hen guila to jamde hay ciment mum hay foof mais an a finat a yiyat neɗɗo finnan maha a finat tan maha eyi sa mahi so ɓoyi seeɗa mbiya wonde ya jokku so ɓoyi seeɗa kadi mbiya ya jokku ɗum finalement wattinto tan ko yande te kadi ko ɓuuren ko heewde ɗo e nder leydi ɗo e lamorgo ngo sa ƴeewi jomumen mahirta kuuɓeje ɗe pour ne koɗa hen ko mahirta ko pour commerce donc ittini on ɗon ittini to banggue jamde ittini to banggue ciment ittini to banggue hayre ɗum ne kadi aussi ne jeeya hen sa jomumen goɗɗoyta ha e leydi ndi hen saji timminta fannu goɗɗo kadi mbi sikken kalni ɗo ko ɓooyi ko Elage Abbas ko wonno ko mine bara no mbirten ni woni manœuvre on ɗon jomum rutto tan wooda ko wawi fawde ɓalal tan e on saaha mi faye maɗe mi nodda Abbas mi wiya Abbas ken hoddiɓe ken bandiraɓe miiɗa hokkude sam miiɗa hokkude dambe ko an jimmi hokkude oɗo chantier am donc nda taw jomum fandiri hen ko gueɗe ɗiɗi to banggue bandiragal ngal nam goɗɗo ñaama bande ñaama tuuti ɓuuri goɗɗo ñaama dol nan ɗon kono aussi to banggue coggu ngu kuwo aussi nan ɗon ittini on ɗon jobdi maçon bilan o taw mboɗo wawi wiide Abbas to ponɗa wadde sahuji ɗiɗi fof waɗɗon sac goto beelen itta te jomum miijaki janggo e jaam hoɗoɓe hen ɓe puis ko pittali koɗata hen wan noon ko par commerce waɗira ɗum ne kadi aussi mi sikku ɗum probléme surtout to banggue jamde to banggue jamde ɗe ñamtoto banggue diire o so wonno wawi tan ñamtoto gasa te au moment où to poɗɗa wadde faire 12 en faire 15 en mbaɗa ɗon faire 6 walla faire 8 pourquoi parce que kañum ɓuuri hewde aɗa andi sa wiyama barigal faire mbo faire 6 o e faire 4 o e faire ɗum ɗo fof foti mais que sa wiyama faire 6 joni par rapport e faire 12 joni faire 6 so tar que aɗa wawi dañde à peu près hedde 12 18 22 bar kañum ɓuuri hewde au moment où to dañta toon que 10 walla ɗum ɗum joni min mi ara mi wima wonde pourtant faire 6 tan wawi wadde ɗum te alors sembe o jiiɗa te min oɗo kaalo mbeɗa laaɓa ala hen fof ko gandami ɗum hay étude goto mi ala pour ko gandanɗa ma qualification goto mo ala pour kollito wonde min mbeɗa foti wadde ko mbaɗanmi koye donc firti ko ala autorisation ala haydara ɗum waɗi ko laamu ngu dal woni principal acteur mo ganduɗa hoorema e ɗeɗo caɗele goɗɗe fof
kono nela jono ko olel bedda e ko yuti njumuɗen kubeje ɗe ganduɗa en teske kala saha e wuro lamorko ngo Dakar hani diwnuji ɗi ɗum no eɗen mbiya tan yo mahoɓe ɓe hoɗoɓe ɓe nahroɓe hen ɓe foof yo tinno gacca hakkillaji surtout e gueɗe baɗe ni saabu ko hande ko yara janggo Allah andi ko holton foof nanɗo joni joni paɗen koye normalement ko olel diwan toon to Mauritanie ƴeewen so tawi Oumar Thiam fini toon to Nouakchott. Olel Piindi koy loti do e Ndakaaru njeeyo nangodiri funange irnangere woy worgon nde diaspora nani Olel Piindi subaka law noon bandamariyeto Olel Piindi subaka law ceera e gumpa en keɓata yaade toon to leydi Mauritanie ɗen jinno yaade noon saabu eɗen gandi ko semaine mo ganduɗa o ko semaine tigui patam lamu wonno ko kewi toon surtout to banggue qualification les mourapi toon e on ɗon 8e de finale hayso tawi battidi ko éliminé dene kono kadi e toɓɓe goɗɗe foof ene tawetno toon kono noon Allah waɗi Oumar Thiam holliten wonde heɓaki e oɗo saaha omo jaggi toon to classe ɗo jangguinta ɗo ɗum noon ene gasma taw alkamis paaɗo so Allahu lamɗo jaaɓi kewen fartange jokkodirde makko haade nden élage mi hokkete janggana en ɓatakuji ɗi gonɗa puɗɗima ardi toon to plateforme YouTube o woni télévision ta Allah jarama lawol gongol en beltinima ɓen ɗon yeeɓiyankoɓe wonɓe toon to plateforme men YouTube hono Abou Keita jaam wali mon Piindi on calminama o weltanama kankone Djugo Ba kañumne aussi ko noon ko depuis Mauritanie Mamadou Kane bon courage monsieur Anne donc o weltinimama Aminata Dia depuis Néerlande kañumne aussi vraiment tabarakallah machallah enen calminamo par ce que ko yeeɓiyanke men no feewi oustaz Sow ndeke ko oustaz Sow ko Seydou Bari depuis Kaydi donc kon en beltinimom mi anda holto ƴetti oustaz o noon hani oustaz Sow bari ha oustaz Sow kam vraiment ko hunde hawnide seeɗa Amadou Sow aussi jaam wali e moɗon en beltanama en beltinimom kanko aussi Khady Ali Ba bon courage kañum no weltanama Mamadou Sy Ceerno Mountaga Dia wondude Ifra Ba ko ɓeɗo tigui dañño fartague vraiment wawde tellade e plateforme o kamɓe kala en beltinimoɓe ko noon ɓe beltanama kamɓe kala e mbaɗi kuuɓal en jarniɓe no hannirta ni ɗum noon ene gasa haade men waynodirde ma en gartoye woɓɓe ɓe ganduɗa ɓe keeɓo ene keeɓo arde joni joni o ene wayno en garat e actualité actualité du jour e oɗo ñalawma hannde ɓurata arde ko toon to assemblée nationale kono no jeyandeji ɗi dawri kala ne wayno ɓe gaari koye détail en tout cas e nder assemblée nationale mo ganduɗa woni no hanki presque dingaral arène nationale au lieu d' assemblée nationale mais wati no arène nationale ni ɗum ɗon so tawi en teskima nden haare nde ganduɗa lombima hakkude ɓe ganduɗa kam tigui woni ceerno Alassane Sall e député Mame Diarra Fam ko fate banggue on ɗon fannu mo ganduɗa jibinino tigui luural mawgal saabi noon gomo witengu ñolank kañum habri wonde ina nanggorani omo ganduɗa kam tigui woni biteɗo ceerno Alassane Sall e nden ɗon haare muɗum saabu on ɗon wi koma nawɓe toon to lawol en tout cas no wiiri kanko ceerno Alassane Sall o habri wondene mo wullitoye Mame Diarra Fam manam o porte ɗum plainte saabi noon ñolank wi ene yaadi e miijo makko gonɗon saabu on agression mo ganduɗa kanko Mame Diarra Fam mo PDS waɗi ɗum e dow ceerno Alassane Sall assemblée nationale gadduɗo kaɗo haala ko waɗi approuvé on ɗon résolution gam mise en place darnude on commission d' enquête parlementaire
tawi joopi ko loskude on tuma muye mbo Karim Wade e yimɓe muɗum PDS tuumi ɗiɗo walla goto ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen les 7 charges toon to assemblée nationale toon to conseil constitutionnel saabu so en defte konngol makko e wiide on ɗon koko heeɓi koppareje 2 milliards walla 3 milliards gam wadde éliminé on candidature mbo ɓiɗɗo Abdoulaye Wade ko wona ɗum assemblée nationale ha joni hanki kawisaji goni ko jiya toon saabu Abdou Mbow mo ganduɗa kam woni président groupe parlementaire Benno Bokk Yakar kañum wulla toon waɗa saboté aussi e saaha nde ƴettanno konngol hunde hawnide nde tawno majorité o jogui ɗum ko ɓen ɗon min ganduɗa kañumen goni coalition Benno Bokk Yakar ko wona ɗum ha joni ɗin sumgoji présidentiel walla ni eko yewti on ɗon assemblée nationale député ɗiɗi PDS kañumen eri yo rapport wat manam yo rapport wat so on jiiɗi yo dirtini ɗin sumgoji présidentiel 2024 woɓɓe ɓe kaali ɗin sumgoji ko wayno Dambodj eri tan ko ɓen les observateurs woni ɓen aroɓe sunnade e ko yewte ɗin sumgoji nde ɓurata wonde vigilant ɓurata wattude hakkillaji mbaɗa encadré on ɗon processus no wiiri on présidentiel ha joni ɗo nder leydi men Sénégal Khalifa Sall holliti wonde sikki muɗum tan ko deuxiéme tour koko wodata te omo sikki aussi omo jeeya e ɓen omo jeeya e ɓen yahoɓe e ko fate banggue on ɗon deuxiéme tour en tout cas kanko Khalifa Sall ko caggal nde o namda e fannu o ha joni ɗin sumgoji présidentiel 2024 so tawi a ƴeewi au total capan tati ɗiɗi observateur kañumen goni ko union européenne neldi ga e nder leydi meɗen Sénégal gam sunnade ko yewti ko e ɗin ɗon élection ngaji présidentiel kanɗi waddi nogas e joyi lewru février e nde hitande ko wona ɗum munissement eɗen gandi hecci hanki o jagoɗo tan mbiɗo gueɗe kono leydi Sénégal waɗi dissoudre manam sari itti cahal nattugal wodde cahal leydi Sénégal tindade gonnogal e munissement ɗum ko caggal nde munissement e hoore muɗum habra nde mballeɗa mbi yoɓe gummo toon ene wayno noon ko hanki mbiyen heccanki ɗum fuusa e on tuma noon hollitama wonde toɓɓere ɓaleere tan e on ɗon fanno e wiide jagorɗo ene wayno ko 15 dadiɗo Sénégal naaɓe kañumen goni ko kawre ladial toon to leydi Mali liste mabɓe ni ina tawe ɗo henna e nder doggol actualité leydi ndi ɗum ɗon noon hollirde wonde tan hay sinno tawi kanko jagorɗo o habri so tawi a ƴeewi équipe walla mbiyen ni on ɗon ngalcatal munissement leydi Sénégal police gendarmerie hay ko nandi hen kala noyi ɗumen toon ko wadde maintien de l'ordre te ɗum noon kala laatima ɓe mbaɗi golle mabɓe no hannirta ni saabu e wiide makko ni o siftini sa ƴeewi maintien de l'ordre hay kala e saaha ko wayno toon to RDC ko wayno Soudan ko wayno toon to république centrafricaine ha toon to Mali koninkoɓe hewɓe enen battido ne wayno tumede gueɗe goɗɗi guykaji wargoli agression sexuelle e gueɗe baɗe noon kono ɓe Sénégal ɓe machallah e wiide makko meeɗano tigui tumede gueɗe baɗe noon wadde e wiide makko tan ne wayno ko dignité kono kadi on ɗon e slogan woni tout mais on ne déshonore pas ko on ɗon devise mo ganduɗa woni ko koninkoɓe Sénégal kewi hutorade kala e saaha e nder on ɗon fannu ko wona ɗum to banggue actualité ha joni actualité mo ganduɗa ko mayde étudiant Fallou Sène le doyen des juges ɓe mbi tan ndine wayno tan ko waɗi taɓal fewde ko ganduɗa kañum tigui woni ha joni wallidde ɓe ganduɗa woni heedirɓe toon ɓe surtout eto yimɓe yo ɗum ɗon laab ko fate banggue on ɗon fannu actualité ko ɗo haaɗi joni joni o ene wayno en garat eko fate banggue ko wiyete Olel Kane
ko noon Olel Kane ina wayno ko hen paaden joni joni hay sinno tawi oɗo saha hannde ne wayno no mbi kewɗen wadde ni écho de la tanière kono hankkidini kam weero ngo ne wayno natti wodde hankkidini toon to Yamoussoukro Koro saabi noon ko avis d' expert en ɓe hakkillaji mumen jaaji to banggue gueɗe ɗe ganduɗa kañumen goni football ha tengti équipe nationale du Sénégal ina hen Mohamed Gandour o holliti wonde ko Aliou Cissé ene wayno tan ha joni ronki ha joni wadde résoudre manam réglude certains problémes uji e nder équipe nationale du Sénégal o foof noon o haali ɗum koto banggue on ɗon élimination mo ganduɗa yettima équipe nationale du Sénégal tawi ko équipe paranoɗo tigui ɗo woɗɗi e ko yewti on ɗon coupe d'Afrique des nations de football. Mohamed Gandour aussi ko expert to banggue football kono kadi ko neɗɗo mo ganduɗa kañum tigui mbiyen ko consultant toon to RTS radio division télévision sénégalaise ko wona ɗum ha joni to banggue on ɗon élimination sénégalaise Ismail Jacobs kañum no hoore muɗum waɗi réagir e ko yewti on élimination lawɗuɗo toon to CAN 8e de finale kanko latéral mo Monaco o noon holliti wonde tan ko vraiment ko ɗum élimination musɗoɓe no fewi ko élimination mo ganduɗa vraiment kamniɗo e mabɓe kono noon maɓe gardu ko wiyete ko tête haute c'est à dire maɓe ƴellit maɓe ƴelliddade mabɓe kono kadi e koye mabɓe ɓe tukkitoɓe daara yimɓe nde tawno parcours o wona parcours kersiniɗo haysono tawi ɓe jiiɗino ɓurɗo ɗo kono noon mo yi jeu mo yi aussi vraiment darde équipe woni andi ko équipe tafaɗo ko équipe aussi mbaɗaɗo encadré no hannirta ni ko konngol Ismail Jacobs ko wona ɗum ha joni koye fate banggue on ɗon fannu élimination on ɗon baro teddugal leydi Sénégal en kalin hankkini wiyama wonde ko ɗum drame tactique saabi Oumar Sow waɗini en proposé Aliou Cissé el tactique o tactique makko on ɗon ñande mum moƴƴani wiya ko kañum woni saabi élimination on ɗon équipe nationale du Sénégal e ko yewti on ɗon fannu en tout cas fof hankkidini eɗen gandi ko so tawi élimination yani tan no Diomaye Camara wini o wi victoire ne heewi babiraɓe mais défaite ko aliyatim Diomaye Camara ɗum woni ko winduno e hello muɗum Twitter andinde wonde tan hay sinno tawi équipe nationale du Sénégal o vraiment fiyamane nde victoire dañade goto foof ne fobɓe ne wiya vraiment classement moƴƴi donc wona défaite ari tan aussi moni foof ne waɗa pointé du doigt fewde Aliou Cissé ɗum saabi noon o wi wondene élimination ina manam victoire ne heewi babiraɓe kono kam défaite kañum ko aliyatim ko wona ɗum to banggue Olel Kane mbadi kuuɓal payten koye hankkadine quart de finale sojuji sérieuse goɗɗiɗi ma puɗɗo janggo woni aljuma sappo e ɗiɗi mbiyen ɗiɗi lewru février sanga 17 heures Nigéria kañum ne ma hiwodiri Angola république démocratique du Congo nangodirta koye Guinée Conakry dartade aussi e Guinée Conakry to banggue on ɗon Olel Kane ko hunde fonde wadde saabu Guinée Conakry meeɗa joude quart de finale e ko yewti on ɗon coupe d'Afrique o meeɗino joude nam kono on saaha ko ɓe waɗnoɓe invité ɓe mbaɗano qualifié e on saaha kadi aussi ko coupe d'Afrique à 4 ou à 6 donc ko formule o changea ko to banggue éliminatoire e ko wonti 16 équipes ha 24 ko en tout cas ko hikka leydi Guinée meeɗi wadde qualifié ko yewti on ɗon CAN yaade ko yewti koye quart de finale donc noon ko hunde ganduɗa nde vraiment ne jaari wattude hakkille ɓe kawrata noon koye république démocratique du Congo meɗe ɓe ƴettongue ɗon kawguel ko tourné laabi ɗiɗi dernier wonno ko 1972 onon quart de finale ma jokku ñande samedi sanga 17 heures Mali jogori nangodirde koye Côte d'Ivoire waɗɓe liɓɓe Sénégal mbiyen ko diyal hoddiɓe en tout cas ko match mo weɓata surtout Mali ko sukaɓe wonɓe montude en puissance Côte d'Ivoire ko équipe miraculé ha ɗo donc ko match mo ganduɗa vraiment ene faada aussi ha tengtino Sénégal e Côte d'Ivoire fadir ɗo ni Cabo Verde kañum e dowla Afrique du Sud Cabo Verde aussi ne jaari dartade nde tawno Cabo Verde kamnene so tawi mi juumani rawane haadno ko quart de finale walla 8e en tout cas hakkude muɗum e leydi Sénégal kañum ne heewano joude quart de finale ko équipe kamne gonɗo e montude en puissance équipe mo ganduɗa vraiment ina waɗa e gros moyen kono attention en face woni toon ko South Africa Afrique du Sud kañumen aussi ko équipe mo ganduɗa
kollirɗo doole muɗum sa ƴeewi hakkude muɗum e Maroc vraiment ko équipe jarɗo accude hakkille no fewi saabu darde mabɓe e on ɗon qualification moɓe mbaɗi hakkude mabɓe e on ɗon manam e on ɗon demi finaliste mondial ko wona ɗum ene jaari aussi accude hakkille oɗo coupe d'Afrique no sifori ni saabu so tawi ƴeewi équipe aji en kalini ni hanki équipe aji ɗi ganduɗa ɗi ko joyi jaaɗi mondial janoɗi mondial Qatar 2020 ɗi foof 2022 ɗi foof mbaɗama éliminé donc ɗum ne aussi ne jaari accude hakkille ene jaari aussi wadde analyse goɗɗum ɗum ko équipe aji bien classé to banggue classement FIFA kañumen goni ko mbaɗa éliminé aussi woni premier deuxiéme troisiéme et quatriéme ha cinquiéme foof en hande woni wayno jaltingue ɗon kawguel Côte d'Ivoire 2023 kono ko teskiɗen ko waye oɗon yaltuɓeɓe joguiɓeɓe sembe to banggue poule yaltuɓe 9 points 7 points 5 points kañumen mbaɗa éliminé tawi waɗiɓe éliminé ko deuxiéme e poule walla ni meilleur troisiéme e poule mumen donc vraiment ne andini en wonde tan oɗo coupe d'Afrique omo manam omo towi ko coupe d'Afrique mo ganduɗa vraiment niveau ene towi ene ƴelliti donc hollirde wonde tan ko waɗi déjoué ɗin noon pronostic aji no fewi e ko yewiti e ndeɗo hitande no hélas juste un peu ko fate banggue yande maɗa surtout équipe aji ganduɗa ɗi ko ɓurnoɗe ɗi sembude premier tour ko kañumen mbaɗa éliminé tawi waɗiɓe éliminé ko meilleur troisiéme eyyi aɗa andi Moussa souvent enen kewi haal ɗum mbiɗen e wonde hande ko aduna walla ni Afrique équipe tokos natti wodde eyyi par ce que sa ƴeewi vraiment surprise aji goɗɗi tan guila départ tan a andat tigui rigui vraiment hande kala équipe ina waɗi valable vraiment wawde jouer quart de finale pourquoi pas demi finale pourquoi pas wadde remporter la coupe surtout hande won équipe aji ɗi paɗaka ko wayno Cap Vert en min kam surtout mbiɗa jogui kulhuli tan vraiment parce que surprise aji jimɗi hay Guinée en aussi mo ganduɗa vraiment presque e Mali aussi attention Mali eyyi Mali aussi Mali kam vraiment sa ƴeewi tan sa ƴeewi performance mo o tan a jogoto kadi ɗum ɗo mais noon surprise dal nen monay kan c'est ça palmarès uji ɗi pour timmitinde olel kan sa ƴeewi équipe aji jeetati badɗi ɗi qualifié e oɗo quart de finale hen nayyi meeɗi ƴettude coupe haccinde ko lawol gotol hen nayyi keddiɗi ɗi meeɗani ƴettude hay coupe goto ɗin nayyi ƴettuɗi ɗi goni Nigéria ne jogui 3 coupe Côte d'Ivoire ne jogui 2 coupe République démocratique du Congo jogui ko 2 coupe Afrique du Sud jogui ko coupe goto nayyi goɗɗi ɗi meeɗa ƴettude ɗi woni Angola Cabo Verde Mali wondude Guinée Conakry donc ɗiɗo nayyi donc sa ƴeewi on ɗon diyel d'opposition te kadi ene hunde ne hawni pourquoi ne hawni ko ƴettuɓe meeɗa ƴettude coupe e meeɗa ƴettude coupe kañumen kawrata quart de finale c'est à dire Mali ko Côte d'Ivoire Mali meeɗa ƴettude Côte d'Ivoire ƴetti laabi ɗiɗi Cap Vert mbiɗa sikki ko hakkude muɗum e Afrique du Sud Afrique du Sud ƴetti gotol Cap Vert meeɗa ƴettude Angola ko hakkude muɗum e Nigéria ƴetti laabi tati Angola meeɗa ƴettude hay gotol Guinée ko hakkude muɗum e République démocratique du Congo ƴetti laabi ɗiɗi kamɓe meeɗa ƴettude hay gotol et puis e hunde ganduɗa vraiment ne hawni ɓe ƴettano nayo kawrata ƴettuɓe nayo e on ɗon quart de finale donc ko vraiment ko hakkude yiɗɓe wadde confirmé e hakkude yiɗɓe wadde créé ko wiyete ko wadde sensation pour meeɗa ƴettude kam haysinde ko lawol gotol en tout cas ko diyol paɗaɗo no fewi joni en mbiyat gando yo ƴellit mbawen artude e programme men Olel Piindi koy loti do e Ndakaaru njeeyo nangodiri funange irnangere woy worgon nde diaspora nani Olel Piindi Subaka law noon battinortoɗen ko thème du jour hankkidine mbawen uddude ɓoggol ngol saabu bandiraɓe nana e ɓoggol ngol no hannirta ni eɓen nodda guilnani Elage Abbas hande temmeɗen tan ko namdal koko yewte coupe d'Afrique des nations de football mais équipe nationale du Sénégal hande o namdal pawaten e yesso e tabal ngal yimɓe jewta hen caggal nde Sénégal waɗa éliminé en 8e de finale won journaliste goto ne yette Sané ɓadiɗo fédération sénégalaise de football ɓadiɗo aussi Aliou Cissé o holliti wonde Aliou Cissé koko fiɓi accude équipe o c'est à dire wadde démissionné caggal 9 ans ko jogui équipe nationale du Sénégal joni noon so tawi ɗum laatima Aliou Cissé acci
hol mbo Sénégal na be nji ina foti lomtade Aliou Cissé mi fawa namdal ngal e tabal go Abi Bey ɗiɗi mbele ko Oumar Daf tati mbele ko Pape Thiaw nayi mbele ko Maley Ndoyde je pense que entraîneur mo ganduɗa o nana toon to Belgique en tout cas mbele ko ɓeɗo nayo fofe noon ko Sénégal naɓe kadi ko ancien jour uji so tawi Aliou Cissé hande fini subaka waɗi démissionné mbele ko Abi Bey foti lomtade équipe o mbele ko Pape Thiaw walla mbele ko Oumar Daf annene hol haade mabɓe arde holko wonata hen yiyandema Et bon, en fait, min kam yendam d'abord ko do paden do sindu ko min wadanno tan vraiment min kam mi accan don Aliou Cissé yeset jimi wiide ko so tawi o yalti o wi wondene kanko acciri équipe o tampi wala wa hokka chance wobbe hodo mo cikkudane foto wawde joktade équipe o bon min je préfère Pape Thiaw Pape Thiaw wonno dirigé U23 et puis kanko kadi wonno adjoint Aliou Cissé au Coupe d'Afrique voilà, c'est ça. Donc an tu préfères Pape Thiaw d'accord ƴeewen jiyande yimɓe ɓe noddiyankoɓe kañumen mbawa hokkude hen jiyande mumen so tawi hande jejjiten wonde ni woto wat démissionné walla yo nono hande so tawi Aliou Cissé yalti wi wonde ne acci équipe o holmo cikkuɗon e ɓeɗo tato ina mbawi wadde dirigé équipe o walla foti ƴettude équipe o go Habib Bey ɗiɗi beele ko Oumar Daf tati beele ko Pape Thiaw 78 158 81 05 walla toon to Skype Piindi espace radio musidɗo gonɗo e ɓoggol allo assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah mi calminama on juurama kadi on beltanama mi calmitimama sangoto kadi on jettama kadi kabaruji mum ɗi ndewi lawol jarama sangoto koye namtal moom ngal hen tan jiɗmi jabade seeɗa bismillah allo bisimilla min kiɗi wallahi en mbimi koye namdal he tan jiɗmi jabade seeɗa bismillah so tawi ko man kadi ala ko Cissé ngo woppi eyyi min kam yiyandam kam ko Oumar Dafa haqqillam ɓuuri jaggude on kam haari kam kadi ɓe puɗɗito kadi ɓe ƴeewa tan sens on kam so tawi komo wawno heddade hen kam ɓuuri ella kam ala e makko kono so woppi ewa Oumar Dafa haari mi ɗon yo Oumar Dafa waɗa hen tigui ɗum on salmini on kadi mi juurima on mi weltanima on min jarama min heeɗo heddudde min kamari kadi mi salmini merci jarama Ibrahima Sangot toon to Demet kamni wi ko Oumar Daf waytorten ko koye ɓe wiide koye Oumar Daf FM waytorten koye Demet FM la 92.2 Piindi espace FM toon to Skype so tawi won jettiɗo walla 78 158 81 05 toon to Skype Elas Diabo on jettiɗo mbiɗa sikki allo o wiyana la jettiɗo donc to banggue ligne Diabo won jettiɗo allo salamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah aleykum salam wa rahmatullah Amadou Moussa oɗon celli jaam alhamdulillah musidɗo ma Moussa Diaw Moussa Demba Diaw seydi Diaw komin Dumga Law tigui Diaw Moussa Demba Diaw keɗotomon koye Demet FM min jitti Allah min jaari on kabaruji moɗon laaɓtuɗi min naftu ɗum kadi renno ngo yo Allah yoɓon moƴƴere jarama salmini Abba Sarr ɗi neɗɗo yo noon on beltanama e kabaruji moɗon laaɓtuɗi jarama Diaw o wona ɗo neɗɗo yiɗi fof ko ɗon nayorto walla won toɓɓere tan ne gadɗum fonde haalede e won toɓɓerde gadduɗen matawa heeɗaki guila fuɗɗi walla sakki e haalanam tan mi naata hen wonno naat gulngol weeɓani eyyi bisimilla donc mbiɗen ko so tawi Aliou Cissé par ce que won kabaruji kolliti wonde o wi ko gacce o équipe o so tawi o acci hol poɗɗo lomtademo beele ko Oumar Daf walla ko Habib Bey walla ko Pape Thiaw e min de kam seydi an sinno tawino ko sagam o Aliou Cissé hedde équipe oɗo o nawanno équipe o tan tawa ha yeeso yimɓeɓe mbasa heñade tan kadi o continue hay sinno ha kubbi monde o affaire qualification muɗum ha kañum programme muɗum ha yawta e ɗum ko sinno ko sago kono noon so tawi o felliti o acci tawi feere ala ko o accat tan goɗɗo ƴetta eyyi ɓeɗo haalaɓe fof de ko yimɓe jogui ɓe ganduɗa hoorema humpito e feere majjum Habib Bey en hono wi Oumar Daf en Oumar Daf kam ɓoyino haalede guila omo woni hen Oumar Daf kam toujours koko haalino pour wawde arde équipe eyyi Allah no wawi taw haqqillaji yimɓe ɗi kadi ko longui ko kadi Allah yama taw kadi ɓuural leydi ndi kadi ɓuural équipe o so tawi kadi féliti on woppa Oumar Daf kam min kam to banggue yiyandam kono ɓoynoɗo haalede hen ko yama kadi jogui hen ko humpito pour wonko wawi addande équipe o so tawi arino hen kadi ala ko bonnata
ko noon ɗum noon mi salmini bandiraɓe ɓe fof on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere amin jarama seydi Diaw en beltanimomo ko Moussa Demba Diaw toon to diwan Dundal lawo wiyen allo wi en tout cas kanko yimɓe ɗi dañi Omar Daf dañi dow fois allo wi waleykum jam Oumou Thiam mbaale jam seydi Thiam wala ɗo celli han jam tan kay Thiam subaha o bisimilla Thiam salminama de salmi yaltuɗo on ɓe kadi calmitimama on beltanama kadi jewto moon he kañum de coupe d' afrique one ha wonide min de mbiɗa andi Côte d'Ivoire so ɓiltima e Mali tan ɓe daɗi ɓiltade ɓe Mali noon ma tiit par ce que Mali mbiɗa hooli équipe bo on golani kadi nan ɗon e Samori so ɗum ɓenni sen garte ɗum ɗo ɓe no wiyetano affaire antenne uji ɗi min de hakkillam nangi ko Pape Thiaw Ali Cissé kam waɗi parcours moƴƴo wayde nayi ɓe final laabi ɗiɗi e gorol ɓe ƴetti ngolo ɓe perdi rutti kadi nayi ɓe mondial laabi ɗiɗi so yeehi noon ha taƴi fiɓotako Pape Thiaw ne kañum nene jogui yadde moƴƴere awɗo Oumar Daf joni somi jumani meeɗino hay wondude e makko kanko Ali Cissé o meeɗino wondude Oumar Daf somi yejjitani kay kono noon joni yecce kono ɓayden ganda on kadi ɓayɗon jogui équipe aji sukaɓe ɗi par ce que oɗo Pape Thiaw ƴetti ñande ko ɓoyani ko sano eyyi kamɓe kanko ɓurmi ɗuminde ɓeyto noon ɓayda anda ɗumen a wawa wiide tan dani no Oumar Daf mi anda ɗo ɗum ɗo mun no fewi par ce que o meeɗino wonde Ali Cissé woppi eyyi kono Pape Thiaw kam ɓayri wondino e oɗo tigi a jarama sohna Oumou Thiam golle ma jooɗi peewi noon ko yiyande makko kankone 78 158 81 05 musidɗo allo bisimilla allo toon to plateforme to aussi won Habib wi ko Oumar Daf Habib Dieng Habib Alpha Dieng ma en garti makko allo musidɗo mi salminima Amadou mi salmitimama mi salmini monsieur Sarr o ko Adama Thiam monsieur Thiam bisimilla ma Thiam mi salmini dedam Kuba Thiam jarama seydi Thiam en salmini kadi sehil men hanki rewi ɗon Ibrahima Sarr voilà e yidde artude point ma o toon ay Amadou ɗo woni allo oui min keɗima vraiment min nanma ɗo woni différence andude holko woni acteur e holko woni leader acteur rôle mo tottuɗamo fof o jointe mais leader so waɗi positionné oɗon acte ha paari daroto ene soyno ko yimɓe mbawa yiide kañum woni waɗi ɗum ɗo rectifié donc ɗo joni hay sen jiiɗi nawde Aliou Cissé ni hankkadi no waɗi erreur par ce que match o heddinima hankkadi match ma kanko wonko fonno yiide ken mbawa yiide o waɗa ɗum rectifié hay Pape Thiaw joni kañum so waɗama noon hay so haalini mais on jaɓananimo kanko so yeehi o yarata par frustration walla colère te ɗum moƴƴani e bango donc oɗo peut être Habib Beye yo addu e ganduɗo ɗum ɗo par ce que groupe kala colère et frustration wa jogade ɗum sa woni leader gueɗe ɗiɗi sa tawi a anda ɗum a wawa wonde leader gandata ko jeyɗa kono andu ko ndendeɗa par ce que ko ndendeɗa ko kala mérite de tottu ɗum oto wonde ko sehil ma walla wona sehil ma walla oɗon kaaɓi walla on kaɓani mais ko mérite ko tottumo c'est ça le rôle du leader donc yiyande ma ko Habib Beye mi salminima mi juurima jarama Adama Thiam toon to Grèce Athènes normalement 78 158 81 05 bisimilla assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah jam walemo yawur a waale jaam noddama Fouta bisimilla holto woni Fouta e inde yettode Adama Sow wiyete noddama ko Ƴaga Adama Sow to Ƴaga bisimilla ma dendi mi keɗotoma koye Deme bisimilla ma seydi Sow eyyi min affaire entraîneur Aliou Cissé o so kiija kadi o heddi o kadi mo woppa min kam haqqillam jaggi ko Habib Beye walla Pape Thiaw ko goto min jiiɗi dokka inde goto tan a goto eyyi wadde mbaɗɗon Pape Thiaw ok eyyi bisimilla jarama a jarama Adama Sow toon to Ƴaga o hettata toon koye Limeɗe FM la 92.2 en jarnimo kankone toon to Skabil Azabas jaɓɓon jettiɗo allo allo holi o jettiɗo
oɗo derade suwade gono hen oɗo kam ari ko duwade duwanade Amadou Moussa mo wi ruttora o eyyi tigui rigui ndeysan Baba Matar Alisi Allah wirum yaafo jaaɗo amin ya rabbal alamin Allah yaafotamo e maaɓe jeeɗi fof amin ya rabbi amin ɗemgal am noon tawde mbiɗon mi woni mawɗo noddiyankoɓe guila e wonɓe toon e Afrique ha e wonɓe caggal leydi fof min dendi min duwanima Mamadou Moussa jettinanamen duwaw wallahi yoɓe keeɗi goram ɗo moƴƴi hecco ma rutturaɓe ɓe Allah rokku en eɗen muñira amin ya rabbi amin amin softinmo toon kanko e maaɓe jeeɗi fof amin amin ya rabbi amin on toraji fotaɗe muñalɗi amin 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 jarama no fewi si jarama en beltanimamo kanko Pape Makhtar Ali Sy 78 158 81 05 allo allo Moussa Amadou Moussa no mbaɗɗa aɗa selli jam Allah waale moon yettere Allah ko mawɗum en finton fof hol musidɗo hoto noddirta ma Bass Sarr waɗi omo heeɗima jam omo heeɗima o ko Alsane Mahamoudou Tulde Thila Alsane Mahamoudou bisimilla ma ceerno Alassane Allah ko weltanade yettode noon Alsane Mahamoudou yettode Alsane Mahamoudou Ba d' accord ok ko Ba eyyi moƴƴi seydi Ba bisimilla on beltanama no feewi kabaruji mbaɗi fayida machallah ko weltanade on tan kadi yewtere nde garten ɗon enen équipe so ala ko heddi Aliou Cissé wawa heddade ɗon yooɓe ƴeew Habib Beye tan ɓe gadda pawan en ɗo saabu foof ko génération 2002 kadi ko yidde équipe o tan ɓe gondi hen on calmini en juurima jarama no fewi en beltanimamo kanko Alassane Mamoudou Ba toon to Tulde Thila en jarnimo 78 158 81 05 walla toon to Skype Piindi Espace FM yewtere moon Olel Piindi Subaka musidɗo allo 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 calmitima min juurima ko retour on heɗoto en koye radio c'est ça le problème donc ƴeewen so tawi o heeɓima goɗɗo naati allo allo an a jarama an oɗon celli calmitima bisimilla Sar mi salmini on min calmitima o ko musidɗo moon Amadou Sy jaata wende Bossiyaɓe Seydou Sy bisimilla bisimilla ma Amadou Sy eyyi min de mi artani football o gartami koye affaire élection ngaji men ɗi leydi men ndi hannde ne jiiɓi no feewi hen feewi andi heewi coow ha ɓurti sa yeehi to assemblé ko coow sa yeehi justice ko coow partout ko coow vraiment affaire on jiiɓi yo elimane ɓe seeɗa ɓe fof mbaddu duwawuji nde Allah waɗata woto jaam ɓennire jaam e cellal amin par ce que ɗum ɗo ne hulɓini ñande fof nana kabuji ha goto famata a jarama hankkadi ha joni assemblé ha joni haare iwata ha joni iwata ne hulɓini ma en garoy hen so Allahu lamɗo jaaɓi eyyi on calminama kala on beltama no feewi a jarama en calmini dendagal wiide Bossiyankoɓe kala e mbadi kuuɓal heɗortoɓe ne Hunare FM la 104.9 ƴetten dernier auditeur toon to Skype so tawi omo heeɓi so heɓaki ƴetten gay numéro hélas bismo dernier auditeur allo bisimilla allo waaleykum salam warahmatullah Seydou Sarr calmi celli on calminama on juurama inde yettode to noddirta o ko Oumar Demba Dia Hayre Law Oumar Demba Dia Seydi Dia bisimilla ma Seydi Dia Mamadou Beyni Dini Ba machallah jarama on calminama on juurama on ñaldama duwaw on ñagatama duwaw calmitima en mbi Sarr ñebbe en mbi kadi an ñebbe kalɗo waƴa gaccedima hen dal ko ɓuuri raɓɓide ko calmini wonmi juurima calmitima enen de haala pulaar mbi ko kaƴi fiɓata ko an kadi kanko feli woppude tawde wona yimɓe goppinimo kanko tan yiɗi woppude yiyandam de mbaɗen ɗon Pape Thiaw tawde kam on gollinoma e suwaɓe e yawtuɓe ɗo en waɗi Pape Thiaw yiyandam ni toon min noon jarama salminima juurima jarama no fewi nden en beltanima Oumar Demba Dia toon to Hayre Law en tout cas to banggue nodduɓe ɗo guddiren appel ID d' ailleurs so to banggue nodduɓe sa ƴeewi élage Oumar Daf ko ɗiɗo mbi wondene sinno saago mumen ko Oumar Daf Pape Thiaw noon dañi 3 yimɓe tan mbi noon Habib Beye ko yimɓe ɗiɗo mi anda noon toon to plateforme o eyyi ga to plateforme ga won kolirɗo ga Oumar Daf
woni Habib Alpha Dieng goɗɗo noon ko Daouda Msika ko Daouda Ndiaye depuis la France o wimati Eladji wa wonde Eladji so wala diplôme wala kanko ko Eladji o namdi caggal mom non ko Raki Kane on ko salmin tan ifra si article wiide ten Oumar Daf aussi donc c'était un ƴeewi donc Oumar Daf jogoto ko 4 personnes waɗa remporté en tout cas bon anne ko mbinɗa nane Pape Thiaw donc Pape Thiaw nayi o min mbimi ko Habib Bey min mbimi ko Habib Bey min e Djiby Dieng fof ene wonde gandoli fof mbi ko Habib Bey donc min jiiɗi ko Habib Bey yo so tawi Aliou Cissé acci ko yo Habib Bey ara ƴettiri équipe o minen ko ɗum min mbi minen rési kono ɗum noon beltanama noon kala e mbadi kuuɓal en jarni bandiraɓeɓe en jettiɓe kamɓe kala e keɗogol guila subaka ha ɗo no hélas hokkuma konngol mbaynoɗa bandiraɓeɓe an dokkodirmaɓe aadi janggo aljuma ko noon ko weltanade dendagal hettiyankoɓe men teɓe mbawi wonde nder dundu babada mo kala vraiment en beltinimoɓe kamɓe kala enen gandi eɓen keɗo no hannirta niyete enen mbiyaɓe tan ha janggo so allahu lamɗo jaaɓi inchallah ko noon en jettiɓe kamɓe kala nena jarama élage en jetti to banggue toon to rési Oumar Diobbo Sow caméraji ɗi ko Djiby Dieng ko noon kadi toon to radio en jarni omo ganduɗa kam woni Gandoli Fadiga to banggue karallagal cakteɗe cengiɗe meɗen jettama ademene moɗon e Olel so allahu lamɗo jaaɓi ko janggo aljuma joni wotodirte ko yewtere moɗon witede holno pinirɗon Malik Oumar Ly yeki muɗum nana keeɓi gam hemnuɗon dan yewtere yo Allah hokki en no wedde dow jaam on jarama Olel Piindi Subaka ko yewtere nde rédaction Piindi radio waɗanto on e kala subaka Olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta guilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe eko wona ɗe fof ma